waktuji nogase goddo e halirde kaskas fm yonti jammen yanje pular to karalla gal to ko mika salla do e halirde musidde bonna demba jemere kon joni gardini kabruji on le mouvement national des enseignants républicains be erima on gadi e siftinde hono fête wonda wadde fuddima e wadde kadi be erima hono nandidi mabbe gadi janginobe kadi ni gartirta hagge laji mu en jagogal men kalfinangal la golle samba si o sultama altine hande wonde ko kola do kubal o do parti bere do parti de l'indépendance et du travail won payité tagal dembadi yontere e be ngal banda kalde mu ko yontere benunde woni ko dum gasiti rigi wonno ko musiba ganda dram goto wadi legal goto to ngunya ngulanya dum koy commune mo ganjayi ko der arrondissement mo ngotcha département mo kaulaka tagal leydi dawla mauritanie nogase joya parti ganda leydi kanyen tigi fuddi ganda ho fuddade rumo dabude dande ganda hol wadi ganda welam no feewi ton to nokshot e kadi e der leydi ndiyenne to turki ko chef mo etat islamique kanko tigi o felli o wop kanko wadi exploser petoje de o habuno e bandu mako ko hali press turki choftal balli kany tigi digi uddata jani men hande halndiral bo se boyta ngarede faciro mo bandalti do ndiarama e ketugol modo kabu me jaja demgal pular do e kaskas fm 95.9 eden cipti natanda bandirabe hono bindita gol doggi wotedi yani en jokki ha jango so lamdo jabi kal nganda jogi do carte mo identite en winda hen no inscrit yo ya jango windito e der commune mo woni wala hala kadi do commune yidi worde do en kala wala ben wotano bangeji godde yidi artude yo njaban jango commission ngaji di ina tan ko jango dum haadi gonga ya haaje gum soko nay balde nay kedide wiyete ko periode contentieuse en joki kabul men jaje dem gal pular go lewru me way saha mo ganduda aduno fuf wonande bangal to gollotobe en tenti en kadi hono leydi men di kadi ka min mawni ni hande dubi chapantati e jeede bi yol hono nganda anniversaire odon evenement woni 1er mai hirande ujunere temede jeetati chapande jeetati ti e jegom nyalom hande non ko erango ganda hormad umarade e dedon organisel ngandi gomuji wala jubburi bangal syndicat di ene ouvrierji mo amerika banno exigé wonande ustoto honata de no saaji no ligorto ni wa fatude e ba ta ko waktuji jetati nyalom kala ha joni saha nde kadi wadi repression mawdo kadi ganda jabtuul di musungul ngandude e dedon o bangal to mobilisation woni ngal do mo bondiral ko komba mo ganda hande e ganda kam gasirani non tan hande o non ligotobe der aduno fofo no nidori ganda hande nyalomando worni be sembolo ganda bangal to hare mabbe faade e wonda lundade hono oppresso woni jofto gollo wala dole badade e do mabbe non artirde ganda hon mad hanirni e golle a joni o don elan mo ganda bangal to emancipateur na o gadi ga sa awtaw heddagi ko be kestirini erimo nganda wonande kala be don dari ba pour ndedo na hare nganda e jakati e laptu gollo modjol woni justice e gonka am modja bangal to dendangal e berne nganda ndedon e bore bangal to copreje e kadi e social do e senegal ha jonde ko liti fatude incomparable taw nganda ene certi bangal to politique social mo ko jogi hono president Macky Sall be do ligotobe be nganduda hande ngarti e gonka am modja e bangal to golle mon kan yari e yeso no feewi ha joni ko kolite ha joni kala ngala plus que jamais sa galande beedi no hanirte ni e bangal to histoire kadi hono jobdele mabbe kadi asnima bangal to ecosystème bangal to golle den ko ngala ho mab dama manjo bangal to wellitare no hanir e dendangal de ngala ko mijorno wala ko hoyditno yimbe be enne ha joni pour ngala ho lawdinde tan wadde verifier no hanirte ni fatude e ngandade o ngandado revalorisation ngaji bangal ko to ngura social one hono be don personnel enseignant leydi ndi en ganda be badi consider no hanirte ni place mo ganda gol ngon hanne hono societe senegal an di do ri dum no be rima bandangal di be kadi ne ngati ren ak lu be kadi dofto kadi lamuji e di enne
do ganda saha do liggotobe aduno fof ene mawnena no ganda horma da do jeytari mumen hono nyalawma bawdude e honda feta hakul leydele bangal to liggotobe hono rassemblement des diplômés beno hono kawtal be don jogibe diplôme taw ngala golle leydi Senegal be badi dawni be fartange wonne be saha hande wayrade honda pour danje e golle modje wonande moni fol e jokkude ganda horma de wawata kali bamtede e wala bayoje wade de recruter ender fonction publique do woni ko yirde e ganda odon plateforme ganda ko be ngoyti saande udete odon baro patude e ganda horma e gon kam anda bangal to jubbidi hono yibinte hono examen je concoursoji e dien hono coordinateur national de don feder taw ko de wana bangal to politique kadi wana kadi bangal to décoratif be ngabadi en place de don fedde dari man nyane nogas joy lewru uti tani ujina didi sapo go vandal den non ko yetta debbe golle modje taw kadi no wadde ngartam odon kala dip jogido diplome mudum dum ko woyti ande ko yeso autorité ji dienne hono Umar Sow ko oji ko doctorat en bangal to droit public ande lo wadde be madi oeuvre wonde dem mahata hono société juste ma nganda kadi kadi e prosper a fatude e hebloji ganda towdi e kadi ko modji kadi e yettade taw koyto portal o de don o golle badde fayda man fof tawni yito hen hore mudum ko o hali ha joni ko nganda e fatude de don o golle ko woyti hono ko nganda gonka modja bangal to ngurndam ay kadi e golle hono non fedde be nganda e wadi e darni tigidigende mba watta nan nede hono be don jogi diplome jen be ngala golle mete enen danya a golle bangal to politik hono jago gal men sambasi o suptama altine hande wonde kolado kubal o do landa parti biete do PIT parti de l'indépendance et du travail tagal ndem jodi yontere e be kalda dum gurde gasi non ko dido gurti be nuddi enne hono PIT be e rima hono de jokkata kadi jadigal mudum e benno bokk yakar kadi e nangande hono candidature unique woni candidat lawanke goto taw koy do nandral wonande coalition enne hono convention nationale des jeunes du grand parti mo Malik Gakou kambe be nyaadani e kala mbadi bangal ngone erango kaldigal ngana taw ko wana mojjere ba intérêt supérieur leydi indi enne ko hali odon o communique yalte wonno be odon convention woni nationale des jeunes du grand parti be nyaagima hono Malik Gakou o gardido odon landa de wadar defal ngodon odon gonka kayenne taw ko der conference de leader mo coalition yewi askanwi e pour no wada defar non on bangal to democratie darnaade dum na hanirte e wellitere ko wadande wadare de wawata latade di don no woteji na hanirte taw ko laptude cer dum woni ko gonka modja pour beydude han ganda dawo unité medem woni dendal de ganda hormat o don coalition pour doftade engagement ji ko jeftono fatude bosungu Senegal ko hali di don membreuji jabe o CNJ GP Ajou ni jokide ka bumi jaje dem gal pular do e kaskas FM 95.9 hono militant ji hono mo coordination départementale mo Linguère mo do patu o do landa wala parti biete do République des Valeurs remum mongor be kamel be ndoki hangon ka mabbe hande patude e rapport e woteji men paadi dien ital unya didi no gase nay nyande aset no gase jenay lewru avril e ngala batu mabbe patam lamto nyibirde landa wene to legal betegal montagne to dara dum non be gondi be quality militaji di mbadi kam cubbi ma hono cierno alassane sall ga patude o ngala wona wanata lawanke mabbe woteji presidentiel hirande fevrier hirande unya didi no gase nay ono be don mamrooje o don parti biete do République des Valeurs mo Linguère kambe de ka dendangal mabbe kam fo be yefti ngada horma da kambe choix mabbe ko président parti on hono cierno Alassane Sall wona candidat mabbe parti on hiran unyadi nogas nay ko be miji odo honorable député kona candidat burdo wonde burdo wawde fewnirde wala dartinde leydi ndiyenne ono no Sénégal ni ko no ko sokli odo gorkaaji bangal to politique ngada ko cierno Alassane Sall wadde assuré hono ko ndunu
ko daldi hen hono yahilifa men woppube leedi daldu men leedi ndien dum on be partisan di fof be kolliti hande ko mo odon no gorkaajo ko daw ko darni do bangal to dejal kali ko ngendi yanke hono wonande senegal tigi tigi wonande ngodja makko hade hunde e fof dum wodi ko be kolliti non yeso ganda hormade pour horde kadi on gede republique dayenne saha nde wadata lawol mako dido bol fatude e rumo dabude daade hebla daade ko woteji ton tati wano Ousmane Sonko e delegation mudum de njabbama ko taw jabbibe ko hobbe ton to morola pambal e tay banjay e on saha be koliti incidaji non mbadi eclaté ton to étape mo wadano ton tay banjay don do ganda cortège mo Sonko yanama taw yenen ko gendarme be ko hewbe mabbe kabe koliti e ganyi ma hen no matale kal kewdo kadi boni hen ko halbe kolliti yimbe mabbe njetato hande kadi nangama nana e nyimbe brigade de gendarmerie mo tiwa won hajan yas odon evenement on leader mo pastef o defti decision mawdo pour an kadi dartinde odon nemeku tour dum woni o ma hawra jani yankobe hande e kikidi ton to Dakar tiagal ande wali on ton decision mo defti ton to ciesa altine hande on odo amener wonde député e maire han kadi mo Ziguinchor Ousmane ko hande non ko wi ko lawake woteji president seri hital unyadidi e nogas e nayya ngasletan kabuji meden der leede ko odo musibe baddo ganda hoto legal ngulagn ko commune mo ganjay arrondissement mo ngotcho département mo kaulaka on brigade polyvalente mo gendarmerie territoriale mo ganjay kanyum wadi avisé alerte chapantati lewru avril hono ngol gotto jando e der woyndo kati hawri e lajal on victime biete Babacar Diouf jaro dubi nogase didi ko bi Malik e ndey Diouf be hobbe ganda ko honno ko galle jinnabe makko ton to ganjay ko hali akirena taw ko source sécuritaire hajjoni renseignementji kebadi ko be ko jefti sara jinnaben o don kawrude lajal o mo jogino o wete ko crise epilepsie woni ko jananodo gila o mo woni cukolel alert chapantati lewru o avril nduwene hedde waktuji sapo jedidi ha joni golli ngade be don balbi be on don kabruji be kolliti non sa ando yalti taw jinna makko tinani ndala o sabi dum non ko o don rafi mo wondi o woni rafi jango won papa Babacar Diouf do woni ko divi o nati e woylu dum non to ko e der galle be galle mabbe o wasi fital makko non ko hade makko yaltinede e der woyndu ndiyen kabruji di ganduda ilawi yeye layde e der legalgal onno on ganda no weta poudal ni woni holande hodbe be fof woni ni dumen kawisaji mawdi jonjon kabru mede tagal leedi kabruji tagal leedi kabru mena tagal leedi waktuji no gasego pawdo hojmaaji sapoy nay to dawla Mauritani nogase joyi landa de gande hande kanyum puddima ono dabude dade walgal taw koy dow welama mawdo hatin ton to nokshot kadi e der wertango leedi ndiyenne ono observateur nene ten chabbi ha joni eso candidat ndiyenne de mbadata ono jeumen bangal to demokrasi dum woni hande o nono ko moni fof nana yaltina dole mudum e kolle kadi lutta gonka mudum yeso jaindeji di yen ko wayno parti gonda hande lamugo woni el ensaf on be observer be kulliti yande gam be keddaki e ganda mar pose andude no yob demokrasi balad degize pour wawde walide wala andinde ko ganda hol dial a distance wonande candidatji di en to Côte d'Ivoire o do min wonde première dame Côte d'Ivoire Simone Bagbo ngudo nyagi ma yafu ya yeso be don danya be chadele e be banodo crise politique saha ndo wadata mite mako ton to boake dum ko aleta hanki en woni lebbi bandum tan ko be jabanta woteji mabbe regional e local gadi do e dubi didi e mbada woteji mabbe presidentiel
to Tunisie fodde temedde didi chapan tati e jetati migraine clandestine be don dan yankobe ndewani lawol kambe paba jamma a jamma nogas jetati ha fay nogas jenay avril e der didje mo bangi funangi mo Tunisie ko hali garde national tunisienne e communiquer o ko laudini hono garde national mo holliti hono intiji mudum mo garde maritime to bangal to sahel be ganda be bawi hadde wono laade jeegom wiide ene nyaa ene paya ganda mo dunde europe be bawi sawde fodde chapande jeegom en jere migraji taw ko be dawani lawol taw ko tunisien ab taw hen tato ko sukabe dum ko wona be nangi kadi laade nga ngota taw ko manda jinno fati ko to dunde europe to Sudan sembe kisal won les forces de soutien rapide FSR mo general Hamid Hamebti wanda jefti ngana warma de waktuji gadane ko be kongudi ko be jaltini pour wawde do junade ko wete c'est le faux no armée mo Sudan ngana ne yayi kanune jabi ngal don on communiqué ngal don jabal wadude be jabde be ngana warma de kadi beedete kadi hono c'est le faux on est base mo ganda dabande ko wal fangal to yade koyde masala taw ko amerique nabe e saudi nabe armée soudanelo ka holuti jertini ha jone o da sa en woni pre pour wadde face kala o ganda wadde violence bangal to cesser le feu to Turkey hono chef groupe djihadiste état islamique bala do nyande asset bangi rewo hirnange Syrie wono kam koko tigi way wadi petroje de explosé e do habuno e bandu mako ko hali service secret mo turc dum non ko yaltini altine hande mejaji officiel turc on président Recep Tayyip Erdogan o holliti alerte kikide ko odo se prétuma do kam ko woni Daesh do inde balado ko de hono Abu Hasan Abu Hussein al Quraishi o ganduda o wawno sata do no jagede sara Syrie don ko banganta operation service aji renseignement turc kolliti dum non don do woni do wadi exposé petroje de habuno e banduma ko jonjon kabruji meden choftal balli jarama mika waktu jino gase go paul hojmaaji sapoy joyi ka premier choftal balli jabidon do ko mamoudou yaa cha mamoudou jamhir demedin ko kabla nan bang kablo jume den choftal balli ngadot den ko coupe d'afrique suka min do an dubi sapoy jeedidi hande match goto worno match mo groupe c sab groupe c equipe tati ngonton sababune equipe goddo soudan ko ko yaltina e tournoi o tardi wadde di mbar fetude goro o jodo kadi ha journée par hande hawruno ko Mali e Burkina Faso match o gasi ko boyani ko ko Mali fi Burkina Faso gotel e ndiga siftin de hanki en wayno hanki equipe mo Nigeria fi no equipe Mozambique gotel e ndiga equipe Maroc kadi fi no hanki Afrique Sud e ndiga hanki kadi Senegal fi no Congo tati e gorel e ndiga gorel e ndiga no jangu so ala jabi en wono kari e ko fejji hakki di ngartar kari e jangu so en wono jangu so ala jabi Senegal ma hawre Algérie dum ko sanga 4h so yi ha woni 7h ki e fudru Congo hawre e Somalie wadde ko groupe Senegal wondo groupe A fino be julube ben potar won Senegal e Algérie Algérie fino Somalie Senegal fino Congo fiabdi be kanyen kadi pot Congo hawre e Somalie so ala jabi ba jongo alarba groupe beo arta Nigeria e Maroc kanyen kala ko pino kambe kadi kawr fino be kadi Afrique du Sud e Zambie kanyen kadi pot alkamisi inshallah e ko groupe CO arta Cameroun kanyen nate competition Cameroun fet hawre e Mali Burkina kadi fofto nyande hen dum woni resultat hande e programme jango ba jango kan uul set ton to Europe to championnat ji di en joki to Angleterre Premier League en joki no haajo nyaram chapter ne bijo hande gasi wani ko Leicester Everton baddi didi e didi jango so Allah jabi o nyaram jofata jango Arsenal hawra ko Chelsea
ene way non Chelsea kam kanyum on do sa ne wodi to ban classement Arsenal kanyum en wadda ha joni e titre sabu kambe e Manchester City pour ndir titre ko non City en jogi match mo ganda mo fur jour so wala jabi ñen lar bawjongo alaba kambe e West Ham ko match retard 28e journée wonno ñen hen kadi Liverpool ma hawre e Fulham ha joni 28e journée en retard Brighton ma hawre e Manchester United so wala jabi Alchemist nay lewru avril nay lewru mai nay lewru mai donte Espagne kambe ne fetano hande match di cakcili nyaloma mo 32e journée o gasi nane Mallorca e Athletic Bilbao mbati un partout mer dañi carton rouge goto match ko do batni do gasi ko boyane journa tawoy Sevi firun ton didi e ndiga kambe jango mo pour so wala jabi nyaloma be ganda tapon tere tere bijo jango 5h30 Barcelona mahor Osasuna 8h jam Real hawre Real Sociedad addu ko madde kadim haro ko e Cadix sen ngarti ga e non sen non ko dikere ngarta ga je ton do Angleterre ngona kany woni no Khalid Koulibaly kadim ne ene wayna o holla man ka sorentaki kam kam so mo gassi sam ko gagno gel match ale hakunde Real et Chelsea bank match Ligue des Champions en way non entraîneur makko habri wode sorenta gi en gari kanko do ha liru me may kam en way no o wawata han gadi absolu dum non firtiran kanko so nanga so mo gassi kanko kali du Koulibaly ne won se ngarti ga e Senegal to bangé basket en way no andama équipage pettoji tournoi qualification mon ganda to bangé jeux olympiques dum fo équipage di jahan ko dum ndi no way no chapane équipe ka avru non kam non ko équipage e ganda poddi fettude en way no di peter ko Nigeria Oumar Sapo yidi ha no gas lewru auto Senegal jia hen Cameroun Mali Uganda yettude e Nigeria kon Nigeria kanyum jako pour ko do kon non Senegal hawrata ko e Cameroun Mali e Uganda don kala gattu dum kima wadu qualifié e jeux olympiques Paris 2024 dem ko dum wonno hande ko burti tudu e khaburu man choftal balli jarama Mahmoudou bangal to kabul mere choftal balli dum woni ko tongi e jani men ala ko dissonance to ngardindi kabul hande ko 1er mai faire travail dum sabi robi woni robi no jande di wodani le mouvement national des enseignants républicains be erima be ciftini kadi ngonka hono ko no fête ende fête 1er mai no ardi be madi message kadi fade en nandidi mabbe janginobe bo bangeje godidi enne jago gal men ka finanga golle sambasi o subtam altine hande wonde mo kola do kubal o do parti modern independence et du travail ta galnde be jodi yontere e be ligo hen ko dram wadi anganda hor mada to legal ngunyal ngu ngulanya dum ko commune mo ganjay arrondissement mo ngotcha département mo kaulaka ko na su ko goto kaje tedi yani e woynu ha hawri e lajal tagal leedi dawla Mauritanie nogase joy landa kadi de be puddima on ruma be dabude dade do welam e nganda e hirjina mawgo tonto noxote e der werta wo leedi Mauritanie hono chef mo état islamique tonto turki de wadi wadi espo petoje de habuno e bandu mako hawri e lajal ko hali jaindeji turki choftal balli kam tigi uddi jani men jarama Mamoudou yaya cham bangal to kabu men choftal balli jarama aussi Ibrahima Dembali kam wadan jani men yanya demgal tubankore hebli jani de facir dum ko demba jani to karal lagal to ko Mika Sall harandiri ar bose boy tangare kabu men tinda jam gondadi jetti do e gallew